Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe, sehilaaɓe, giñiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde jokkude ɗo ngoppirnoɗen keerol nder ngesa. Tawi ngonnoɗen ko e ñaawoore ɗayyaru, ko ɗoon ngoppirnoɗen, ko ɗoon kadi njiɗɗen jokkirde. Ñaawoore ɗayyaru ubbiri ko ubbinoo, feññini ko suuɗinoo. Ɗum woni ni heewɓe bettere mawnde. Ɗayyaru koko felliti haalde goonga. Nde o darii e yeeso ñaawooɓe ɓe, o qirri ko tuumaa ko ina woodi. O jaɓi ko kanko waɗi, kono wonaa kanko tan. Ɗayyaru wiyi kañum alaa ko anndi e renndo ɓaleeɓe Muritani, nanataa ɗemɗe maɓɓe, humpitaa e pine maɓɓe. O holliti kala ɓaleejo mo jaggunoo e hitaande événement 89, ko koreeji oon ɓaleeɓe kusni mo heen. Ko ɓeen mbiyata mo, kaari e kaari ko yiɗɓe jamfaade laamu ngu, walla kaari yaadaani e miijo laamu ngu, etee so woppaama e ndimaagu makko, nawtar miijo makko ngo e ɓaleeɓe woɗɓe. Ɗayyaru koko heblanii ñaawoore mum, hay dara o ɗaccaani. Omo addarnoo kartal ngaandiri, ina waɗi nate ɓosooje kaalooje, o totti ngal mawɗo ñaawooɓe o, o ñaagii nde nate ɓosooje kaaleeje ɗe kollirtee, mbele yimɓe ɓe fof ina ngannda ko haali ko, o fefindaaki ɗum. Film o fof nani heen. Ɗayyaru ko ƴoƴako. Biro makko koko sooranoo kameraaji. Kala garnooɗo e makko ina juma banndum, o filmanno ɗum tawa tinaani. Filmooji ɗi fof ko moftunooɗo. Elle ɗayyaru ina anndunoo oɗo ñalawma koko arata. Film o fawaa, aduna fof ina hucciti heen, wonɓe nder salle ñaawirde nde, wonɓe boowal salle e nder dingiral ñaawirde nde, e wonɓe e galleeji mumen ina kucciti e teleeji, ina ndewindoo ñaawoore nde. Moni fof woppi ko jaggunoo, hakkillaaji e ndaarde fof ngoni e o film. Yimɓe ɓe ceedi ko hulɓini, ko hersini, ko yurmini, ko metti. So ɓe ɓaleeɓe jamfiiɓe leñol. Heen gooto fof, film mum fuɗɗortoo ko ɗo naatata biro ɗayyaru ɗo. Ɗayyaru jaɓɓoo mo, salmina mo, bismoo mo, joƴƴina mo e jooɗorde ɗaatnde. Hade saɗi joofde, tawa keedoowo ɓalle ni njaram, yeewtere fuɗɗoo. Kamɓe fof ko huunde wootere addi ɓe to ɗayyaru, renndinde koreeji maɓɓe e nguu laamu mbonngu tooñoowu. Ɓe ina njuma hoddiiɓe mumen, woɗɓe ina njuma gollidiiɓe mumen, woni heen ni ina njuma hay enɗam mumen. Ɗum fof sabu ɗaminaade poste walla kaalis. Ngam nguurndam aduna, ɓe njeeyi pittaali banndiraaɓe maɓɓe nguu laamu ngu alaa njurum, laamu tooñannge, leeptoowo, mbaroowo. Ɓaleeɓe waraaɓe e événement 89, ko heewi heen ko ɓe jamfiiɓe leñol ñaawi ɗumen warngo. Ko kamɓe ndenndini ɓeen e laamu, ɓe tuumi ɗumen ko mbiyaani ko mbaɗaani. Ko kamɓe nde mballi laamu ngu siynude eɓɓoore mum, eɓɓoore momtude ɓaleeɓe leydi Murtani. Ɓe ɓaleeɓe yaltuɓe filmo ɗayyaru, heewɓe heen ina nguuri, ina celli, ina ngannda. Won e maɓɓe ɓe ɓesnguuji mumen tawtoraa ñaawoore nde. Ko ɗum saabi gila ñaawoore nde gasaani, tawi woodi yaltuɓe ñaawirde nde paati galleeji mumen ina ngulla, ina ngoya, nganndaa ɗo paadi e ɗe gacce bonɗe. Gacce wiyeede ko jinnaaɗo mum jamfi leñol mum. Gacce wiyeede wuuri koye ƴiiƴam banndiraaɓe mum. Ɗe gacce ɗe ɓe ndontata e jinnaaɓe maɓɓe. Ɗe gacce ɗe ɓe njogori rontinde ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe ndontina ɓiɓɓe mumen haa ɗo haaɗa haaɗi. Eɗen nganndi ko ɓe njii hannde ko, ko bonannde mawnde wonande ɓe, kamɓe kala ko jogori jokkaade maɓɓe. Ko ɗum jelogal puŋŋiniingal e dow tiiɗe maɓɓe. Jelogal ngal momtotaako haa aduna firtoo. Kala ɗo ɓe njehi, ma ɓe njoofe, ma ɓe ufne, ma ɓe ñiŋe. Ina yurmini ngu ɓesngu cuuɗotoongu, mooɓotoongu gacce, gacce ɗe jinnaaɓe maɓɓe ñooti haa wuubi, ɓoorni, tekki haa tiiɗi, ndoondi. Hannde fof dergitiima, rufi e dow maɓɓe. Sabu jawdi aduna ndi laaɓaani, sabu posteyel ngel ɓe kaandaani, ɓe jinnaaɓe lorli ɓesnguuji janani, bonni nguurndammeeje ɓesnguuji mumen. Denndaangal yaltunooɓe e film o Ɗeyyaru ene njuma banndiraaɓe mumen ɓe njebbilina ñaawirde nde. Kamɓe fof ɓe ngaddoya ñaawooje ɗe njokki. Kala tuumanooɗo ñaawa. Yaaforooɓe ɓe njaafi, ɓe njaafaaki ɓe totta hakkeeji mumen haa timmi, ngoon hello udda. Laamɗo Kodda taƴi ñalawma. Ñalawma o innira ñalawma beldigal ɓesngu Muritani. Pottitte njuɓɓina e nder leydi ndi fof. Pottital mawngal waɗa ɗo diŋiral olympique ngal Nouakchott. Ɓesngu Muritani noori haa heewi. Laamɗo Kodda ari, ardi e jaagorɗe mum fof. Laamɗo Kodda udditi pottital ngal, o salmini ɓesngu leydi makko, o weltini ɓe, o waɗi nde ɗo haalande. Banndiraaɓe ɓesngu leydam, ngaree ndenndinen ko feccata men ko, ngasen ngaska lugga, mbeddiɗen ɗum nder, njoorten heen leydi haa majja, pawen heen kaaƴe haa tedda, mbele eɗen mbaasa ɗum ruttanaade. Ɓesngu leydam, ngaree njaggen e ko renndini men ko, teddinen ɗum, tiiɗnen ɗum. Capaato alaa, hardaane alaa, jolfo alaa, pullo alaa, soninke alaa, ko neɗɗo gooto woodi, oon neɗɗo wiyetee ko Muritaninaajo. Noddireɗen Muritaninaaɓe, nootoroɗen Muritaninaaɓe. Ndenten e les araaraay Muritani, njiɗondiren, njaggondiren, mballondiren. Ko muusi gooto e men fof yo mettu woɗɓe ɓe. Ko weli gooto e men fof yo renndi ɗum e heddiiɓe ɓe. Muritani ko Muritani men enen fof. Mbaɗen Muritani e dental dow dente men fof. Ɗemɗe men ceertuɗe, pine men, goobuuji ɓalli men, cuɗiren Muritani men. Banndiraaɓe ɓesngu leydam, mi eeriima mon e ngootaagu. Njaafondiren ko ɓenni, ndentoɗen gaañondirde ko fayi arde. Kuccanen golle. On njaaraama. Nde Laamɗo Kodda rowi, naalankooɓe lomi diŋiral ngal. Ɓe njimi, ɓe mbaaji, ɓe mbelni haa weli. Pittaali fof mbelti, ɓerɗe ɓuuɓi, hakkillaaji ndeeƴi. Ñalawma o watta e ñalawmaaji mawninteeɗi e kala hitaande e nder leydi Muritani. Laamɗo Kodda e wallidiiɓe mum udditi galleeji gostondiral pine e nder leydi ndi fof. Ɓiɓɓe Muritaninaaɓe fof mbismaa toon. Ɗemɗe ngenndiije ɗe fof mbatti janngeede heen. Pine leƴƴi taweteeɗe e leydi Muritani ɗe fof ina kolliree toon. Muritaninaaɓe heewɓe mbinnditi e eɓɓo ngo. Ganndondiral waɗi, goowondiral e cuusondiral ɓeydi. Gooto fof anndi aadaaji goɗɗo e pinal mum. Ɗum wonani ɓe kamɓe fof nafoore e ɓeydaare mawnde. Laamɗo Kodda yuɓɓirini jaŋde leydi ndi, gila duɗe puɗɗorɗe haa duɗe jaaɓi haaɗtirde. Duɗe kese haa keewi maha, jannginooɓe ɓeyda. Jannginooɓe hesɓe ɓe e ɓooyɓe ɓe fof ɓeydana heblooji, heblooji jaaduɗi e kuutorɗe e karalle kese. Jaŋde nde ɓucca, nde ɓuri abbitaade soklaaji leydi ndi. Duɗe heblo udditiingo e golle goɗɗe uddita. Fannuuji keewɗi ina tawee toon. Heblo e kuɓɓam, mécanique, peewnugol mburu, mbaylaagal, sehngo, ndema ilnateeka, ngaynaaka uddaaka, ndefu e ko nanndi heen. Sukaaɓe mawɓe fof mbinnditi e ɗiin heblooji. Heewɓe heen ko sukaaɓe ɓe keɓaani janngude jaŋdeeli goɗɗi walla janngunooɓe seeɗa ngoppi, e mawɓe ɓe ngalaa hay mbaawka ngoota ko faati e golle. Moni kala suɓii meccal ngal yiɗi waɗde, hebla heen. Laamɗo Kodda ina anndi leydi ndi ina sokli ingénieur uji, haralleeɓe e fitiram golle en. Ko ɗum addani mo dottande jaŋde e heblo tunde mawnde e ngalu leydi ndi. Jaagorgal keeringal suɓa halfina ko faati e eɓɓooji. Darnde maggal ko wallitde Muritaninaaɓe e peeje ngam waawde siynude eɓɓooji mumen. Kala ɓiɗɗo leydi ndi jogiiɗo mbaawka e miijo, jiɗɗo darnude gollorgal mum, so waɗii eɓɓo mum, ɓe mballa ɗum no siyniri. Eɓe mbaawi ñamlude ɗum ngaluuji, wallude ɗum e kuutorɗe, e miijooji haa e ɓanngingol. Laamɗo Kodda foti joom ngaluuji en heewɓe. Bankeeji keewɗi nattunooɗi gollodaade e leydi Mauritanie ƴettiti golle mumen. Cate banke keewɗi uddita e nder leydi ndi fof. Sagataaɓe heewɓe janngunooɓe haa keɓi seedanfaaguuji mumen ina njooɗii ndañaani golle, ñamlaa ngaluuji, ndarni gollorɗe mumen keeriiɗe, ina ngolloo heen, ina ngollina heen woɗɓe. Heewɓe ndañi ɗo tampi. Caɗeele ustii e leydi ndi fof. Gooto fof o watti gollaade e doole mum, ina suuri heen. Ɗum wonani ɓesngu leydi ndi nafoore mawnde. Ɗee gollorɗe kese ndanndi pittaali keewɗi e boomaare. Sukaaɓe miijotonooɓe joloyde e laaɗe, yiɗde taccude maayo Haango mbele ina naata e Europe, mbaccii koye mumen. Laamɗo Kodda ummitini faggudu leydi ndi. Sosiyeteeji keewɗi dartinooɗi ɓamti golle mumen. Sosiyeteeji kesi uddita. Golle keewi, ɓiɓɓe leydi fof ndañi ɗo tampi, waasam gollaagu majji e leydi Mauritanie. Leydi Mauritanie wonti ɗanneteendi. Yimɓe mbatti ummaade leyɗeele goɗɗe ina ngara toon ngam ɗaɓɓitde golle. Laamɗo Kodda tiiɗnitini jokkondiral hakkunde leydi Mauritanie e hoɗdiiɓe mum. Keeri uddita, postooji polis, gendarmerie e duwaañ keewɗi itta. Jahondiral Fuuta rewo e worgo weeftina. Lappi e laabi faade Daande Maayo rewo laaɓti. Joloyooɓe, sippuyooɓe, dawooɓe gese e ƴeewtoytooɓe pale ina kawra, ina keɓtondira. Won heen padondira, ina njaaɓtondira jeewte duusirɗe yolnde. Fuuta rewo e worgo fof wuurti. Yimɓe ɓe ngonti ɗo ngonnoo gila e tumaaji ɓooyɗi, tumaaji taaniraaɓe men e njaatiraaɓe men e ciimtanaɗen. Mbeeto gooto e wooto e gure Fuuta jiimngo e maayo rewo, gorko gooto nayeejo ina jooɗii e les ɓuuɓri lekki daande maayo, ina jaɓɓoo kicco. Ndaarɗe makko ina kuuɓtidini ŋoral ngal. Omo ƴeewa ko tellotoo e maayo ngo e ko jeeŋtata. Omo heɗoo sawlaango bempeƴƴe ina kaɓa e powle. Omo sooynoo wuppooɓe, lawjooɓe kaahi e lummbotooɓe. Ɗo woɗɗaani, o sooynii awooɓe ina njortina gubbol. Gubbol wubbi, worɓe njettini pooɗi, liɗɗi carii e dow ceenal. Rewɓe ɓofti, mbaɗi e paanuuji, paari dow. Soodooɓe taari, ngoni e suttude. Nayeejo o falti hoore, o sooynii laana ina haya, ina ummii Ngoya Fonngo, ina fayi Ngooga Fonngo. Nayeejo o ina ndaara laana ka haa ka joofi. Cukalel girbi callalal fooɗi, laana ka dicci. Sagata gorko ƴeeŋi, sajjiti waare ñaayko, fawi e hoore, taaɓi taaɓe tati, daroyi dow. Debbo mawɗo yunngini paan keewɗo ɓooɗe pataas e gergooji ina fawi dow. O jaggi e nofru paan o, lawƴannooɗo kaake heɓɓiti mo, o roondi, o faati dow. Ceemeedo debbo ina tuppi pastel, nangti e fonngo laana ka, ñori, tellini koyngal mum ñaamal ngal, nanal ngal addi heen. Ceemeedo o dari e poklam, o fiili tekkere, o fawi e hoore, o sajjiti lahal kosam, o fawi e hofru makko, o heɓɓiti ngal, o fawi e hoore, o ƴeeŋti, hippooɓe njaɓɓi mo. Hade wonnooɓe e laana ka gasnude jippaade, tawi woodi dariiɗo o e bannge ina nodda laana. Sagata jolni callalal, fetti hoore laana, diwi jooɗii e laaci makka, awƴal muti, laaci laana duppiti, ka siirti. Toobnooɓe ngoni feewnitaade ko adii nde toobtoowo mumen ina joofa. Gorko nayeejo ɗo jooɗii e les lekki ɗo, nani yooli e miijooji luggi. Omo yooli e miijooji luggiɗi. Omo miijoo ɗii yontaaji e jammuuji ceertuɗi, ɗi o tawtoraa, ɗi o wuuri. Ko watti hakkille ko faade hannde, o wuuri nguurndameeji tati e nokku gooto. Nguurndam makko adanɗam ina ɗesi nanndude e ɗam hannde ɗam. Nayeejo ina teskii e cukaagu mum e cagataagal mum, nguurndam hoɗɓe e daande maayo, rewo e worgo, ko hono nii waano. Jahondiral hakkunde rewo e worgo ina newinoo. Tufle ɗe ina njeewrunoo. Nguura ina weeɓnoo. Laabi hakkunde rewo e worgo ina ndarinoo. Kala ko jolnoo rewo, ma worgankooɓe pattire. Ko fewjetenoo worgo fof, ko ma rewankooɓe ndiisne. Yonta dewɗo heno ko yonta muusɗo, kaamniiɗo wonande hoɗɓe e daande maayo rewo fof. Tufle fof uddaa, dadiiɓe caraa e daande maayo ngo fof. Boli e lappi maayti, hay lootoyaade walla wuppoyde maayo wonti caɗeele. Hay gooto miijotaako awoyde saha tuppoyde falo mum. Hannde kadi ko henndu wonndu wuttata. Laabi e lappi ndartiima, tufle udditaama, yimɓe ina njaha ina ngarta. Gure daande maayo rewo fof nguurti. Nayeejo o ina yerondira ɗee nate, nate Fuuta hanki, hecci hanki, jirlotooɗe e ngaandi makko. E ɗee ɗoo woni nadde jooni, ɗo jooɗii e les lekki. Omo yooli e ɗiin miijooji haa ruɓɓere teɓɓiti e duɓɓi toowki, nde saami e sara koyngal makko, nde ruuyi, nde yani e foowngo, nde filti, nde silkiti e pohlam, nde muti, nde suppitoyi jaasi waalo, nde woni hayde. Nayeejo o rewnidi gite hande haya. Hakkille makko fof woni e nde ruɓɓere heɓɓitiinde waraango ina fayi hirnaange. O woni e miijaade. Darɗe makko ceŋtaaki e ruɓɓere nde hay lejjannde wootere. Omo rewndindi gite e nde haya. O woni e ñuumaade, omo haalda e hoore makko. Ɓe njehi, ko kamɓe tigi ngoni ɗoon. Ndeke ko ɗo ɓe cuuɗinoo, ɓe njiytaama. Hay kamɓe ɓe paami ko ɓe yiytaaɓe. Ko ɗum woni ndu dogdu ndu ɓe ndogata. Ɓe ngoni ko e hootde duunde maɓɓe, ruttaade leyɗeele maɓɓe. Ko ngoo senngo tigi ɓe ngardunoo. Etee ko e ngoo maayo kadi ɓe naatirnoo. Arnooɓe ina moytoo, ina poflondira juuɗe, ñukkindiima haa nganndi sirruuji men, pontii men, peccii men, ngusti doole men, njiimi men. Ɓe arɓe nelanaaka, njooɗii mbismaaka. Ɓe jalnuɓe men pine mumen e ɗemɗe mumen. Ɓe ubbuɓe pine men, njeddi gannde men, njiɗi yaɓɓude ɗemɗe men. Ɓe hiilniiɓe honde ngaluuji men. Ɓe ciri, ɓe cammi, ɓe ɓofti, ɓe ngawti, hay ko ubbinoo e leyɗeele men, ɓe ngasi, ɓe ngasti, fof ɓe ndimndi e laaɗe, ɓe paari hirnaange. Ko kamɓe ndiiri keeri, ɓe pecci leyɗeele men, ɓe ceerndi jiiduɓe, ɓe taƴi enɗam men. Ko kamɓe mbayli nguurndam men, ɓe coglini ɓesnguuji men. Hannde mi haalat, mi haalana ɓesngam. Mi siimtana ɓe fof, mbele eɓe ngannda, ɓe ndaña no ɓe ndeentori ko fayarde. Nayeejo o ina soynoo ruɓɓere nde e nde haya. E nde woɗɗa mo, e nde ɓeydoo famɗude e jiiɗe makko, haa o natti yiide nde. Fof omo futtini gite o majaani, haa ɗe mbatti soosiiji, o natti yiide. Hay seppo ngo jooɗii e dow mum ngo, o waawaa wiyde ko goobu maaniijo ngo gooba. Niɓɓere taarii mo, o wayno gonɗo e jamma, o sikki o woni ko e hoyɗude, o tintaani, o wulli daande dow. Wonnooɓe sara makko ɓe fof ndogi ngari. Ɓe catii mo eɓe naamndoo, "Taanoo ko woni? Taanoo ko nanɗaa? Taanoo mbele aɗa selli? Holko muusat ma? Taanoo, taanoo." Nayeejo o forti junngo mum ñaamo, hofti joofordu ndu haa ndu forti loy. Satinooɓe ɓe ndewnude gite haa ndu joofoyi e hakkunde maayo ngo. Kamɓe fof ɓe puttini gite, ɓe njirmini eɓe pada ko jogori suppitaade ɗo nayeejo o joofi ɗo. Ɓe puttini gite, ɓe coyni haa gite maɓɓe mbaɗi beeli, kono hay huunde suppitaaki, hay dara ɓe njiyaani so wonaa waraango ina sogga bempeeje mum. Kamɓe fof ɓe turi e nayeejo o daande wootere, ɓe njaadi. "Taanoo ko njiiɗaa?" Nayeejo o giddi darii, feɗeendu mum ina joofoo ɗo joofinoo ɗo. O wiyi, "Ngoo maayo, Allah waɗaani ngo keerol. Yo hakke yii diidɗo ɗo keerol." Wonnooɓe ɗoon ɓe fof njaatini, "Aamiin." Enen ne, en mbii, "Aamiin." Ko e ngol ɗoon keerol, deftere keerol e nder ngesa gasi. Deftere keerol e nder ngesa, winndi ɗum ko musidɗo men Idrissa Alpha Sow, gorko mo Jambo. Taranannoo on ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye, gorko mo Horkodial. Allah jaaraama, on njaaraama.